إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. الفصل التاسع: آداب الأكل والشرب. Dambugal jeenayaɓal ngal fii neediiji ñaamugol e yargol. Ko heewi e yimɓe ɓen, ɓe wattanta fondo e neediiji buy ɗi tawata ko gollitirtee ɗum naturel. A hatonjingol waɗira ɓay a hatonjini. Ɓay wonkii maa kin lanndike ma ɗum, maa ɓanndu maa ndun lanndike ma ɗum, waɗa tun. Wano ɓornagol, ɓortagol, ñaamugol, yarugol, ɗaanagol, yahugol ka hurgo, e yaltugol, ɗin piiji watteeɗi naturellement, buy sikkataa fayre ɗum dewal Alla no e nder muɗum. Baraaji no waawi heɓaade e nder muɗum. Wano non yiidugol e sonnaajo muɗum. Sifa ɗin piiji ɗi tawata ko wonkii kin maa ɓanndu noddata yaa waɗu, tawa hiɗa hatonjini e mum, hiɗa weltori, waɗay tun. Jooni ndaaren ɗoo, gooto kala e ngal dambugal ɗo taskano hoore mum. Ɗii neediiji wi'aaɗi ɗoo, taw si himo tabiti e ɗii. Mbeyo ndaaran hoore mum de, ta wowlan goɗɗo few. Miijire tun an, si tawi hiɗa ñaamude, maa hiɗa yarde, ɗii neediiji wi'aaɗi ɗoo, a waɗay ɗi. Kaa ko wonde, wonde yejjita, kaa waɗde fayda watta few. Ko watta haa Alla weltano jiyaaɗo kon, o weltano mo, o wi'a, "Moodi an on, mi waɗii ma naatoowo aljanna." Ɗum anndataa ko honto woni e nder ko Alla yamiri en kon. Anndataa. Si naa ɗum non, a waɗan ɗum non tun, terɗaa ko lutti kon. Kono o ukki nder ton, o buumi. O wi, "Waɗee ɗum ɗoo fof." Ko welata mo kon no e nder ɗum. Ɓay non a anndaa ko honto, waɗu fow. Sa waɗii fow, a hawrondiray e muɗum. Ka. Ko Lakhdari wi kon, "Iza ltabasa al amru ghusila thawbu kulluhu." Ka. Ha, si a jiɓike ko honto sintere soɓe on memi, a anndaali ko honto e concol ngol, kono naa ngol fof non, a anndi kono nokku goo soɓe sintiiɗo, kono a anndaali ko honto. Si a looti fof, na hare laaɓi. Si a suɓi, a inni, "Yo mi lootu ɗo, no gasa ko ɗo." No gasa ka sikkuɗaa naa ɗon hara ko ɗon. Idan, wattanen fondo e ɗii neediiji janteteeɗi ɗo kadi. Watten e ko wattannoɗen fondo e dambuɗe feƴƴuɗe jannguɗen ɗen. Kanko mo allifo on, hafidahullahu, o wi'i, "Al muslimu, julɗo, yanzuru, himo ndaara, ila ta'ami, faade e ñaamete, wa sharabi, e njaran, bi itibarihima, e taskagol ɗi kanji ɗiɗi, wasilatan, ko ɗi jokkorgal, ila wonaa ɗi kanji ɗiɗi, la ghayatan maqsudatan li dhatiha, wonaa hattirde faandaare kañum tigi, na kañum tigi, tigi, tigi." Julɗo ko ndaarata ñaamugol e yargol, ko ƴanngal. Fii yo hewtinoye nokku goo. Wonaa ɗum ɗon tun, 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 tun woni ko ɗaɓɓaa kon. En tagiraama na fii ñaamugol tun. Kono ñaamugol ngol ko ɗum wallata en fii yo en waɗu ko tagiraɗen kon fii mum. Fa huwa ya'kulu wa yashrabu, kanko julɗo on o ñaamay o yara, min ajli al-muhafazati, fii hiwgol, ala salamati badanihi, e hisugol ɓanndu makko ndun, allazi, ndun ɓanndu, bihi, ko sabu mayru, yumkinuhu, neworta mo kanko, an ya'buda Allah, nde rewata Allah Ta'ala o toowi. Tawde si ɓanndu ndun ndu sella, on tigi waawataa waɗde dewe ɗuuɗuɗe. Si ɓanndu ndun no lo'i, o waawataa waɗde dewe ɗuuɗuɗe. Jooni non fii hiwgol ndun ɓanndu, taway ndu jogii doole, ndu jogii cellal, ñaamugol e yargol no tawaa e mum. Idan on tigi ko o ndaarirta ñaamugol e yargol ngol, ko ɗun ɗon woni, wonay sabu haa ɓanndu ndun ndu heɓa doole, ndu sella, ndu waawa waɗde ko ndu yamiraa kon. Tilka al ibadata allati tu'ahhiluhu, o rewa Alla toowuɗo on ngal dewal, ngal tawata ngal preparay mo, tu'ahhiluhu, ngal heblay mo, ngal moƴƴinay mo, ngal foddinay mo, ngal handindinnay mo, li karamati daaril akhirati, fii heɓugol teddungal galle laakhara ɗen, wa sa'adatiha, e malal galle laakhara ɗen. Laakhara no jogii galle. Ɗen galle teddungal no e mum, malal no e mum, moƴƴere no e mum, ɓuttu no e muuɗum, ñaama yara no e muuɗum, nawyataake, nawnataake, heege alaa, kolndan alaa, tampere alaa, sonja alaa, waawegol alaa. Galle teddungal. Ko honɗum foddinte e heɓugol ɗen galle ɗon? Ko rewgol Alla. Rewgol Alla ngol timmataa sinaa hara ɓanndu ndun, ndu heɓu cellal, ndu hisi kayru tigi. Idan, falaysa huwa ya'kulu wa yashrabu li dhati al-akli wa shurbi wa shahawatihima. Julɗo on ñaamirtaa yarira fii ñaamugol yara tun, fii welgol ɗun, fii lewñugol ɗun, welgol ñiiri ndin, ñaametee on, uurugol mo, dakamme makko on, e njaram ɗan, ɓunnugol ndiyan ɗan, e lewñugol ko yaretee kon. Wonaa sabu ɗun ɗon tun on tigi, julɗo on kañun ñaamirta yarira. Falida, ko sabu ɗun ɗoo, huwa, oo ɗoo julɗo, law lam yaju, si o weelaaka, lam yaakul, o ñaamataa. O ñaamataa tun fii yo ñaamu. Fii ñaametee no lifi tun, no liibi, no loowa tun, no loowa, no loowa tun. Gayrul muslimin ya'kuluna li alla yaju'u. Wal muslimu ya'kulu li annahu jaa'a. Ɓeya, ɓe ñaamira fii wota ɓe weele. Julɗo on ñaamira ɓay weelaama. Farqun baynahuma. Serti ka? Tayyib. Walaw lam ya'tash, si tawi o ɗonɗaaka, lam yashrab, o yarataa. Wa qad warada anhu sallallahu alayhi wa sallam qawluhu, gondi ari e wo joli e maaku Nelaaɗo, kono mi sikka o hadis ɗo himo selli. Wo joli e makko kanko Nelaaɗo, qawluhu, konngol makko, nahnu, menen, qawmun, ko men yimɓe, la na'kulu, men ñaamataa, hatta naju'a, haa men weele. Wa idha akalna, si tawi men ñaami kadi, lam nashba. Ko ɗum duwano wonde. Wa idha akalna nashba. Ko ɗum windi ga kono. Batte mo mi annduno on kadi na selluɗo. Wa idha akalna lam nashba. Ani si men ñaami kadi men haarataa ŋerna, feƴƴintinna. Ko ɗo o wi wa idha akalna nashba. Si men ñaami men haaray. Ko ɗum woni ɗo. Kono haa to ngini e dartude ko siiga on tigi tigi ko honɗum ari. Kadi sellugol hadisi on, miɗo duti e mum. E ɗaɓɓita e mum noon, so Allah jaɓi. Mumkin. Hada alladhi ana a'taqiduhu. Tayyib. Wa min huna, ko ɗo noon, kana al muslimu, julɗo on kan woni, yaltazimu, himo waɗɗintinno, fawa hoore mum, fi ma'kalihi, ka ñaamirde makko, wa mashrabihi, e njaram makko, bi adabin, e neediiji, shar'iyatin, shari'ankooje, khassatin, hertiiɗi, minha, no e ɗin, ɓay jaka julɗo on anndi ñaamugol ngol e yargol ngol wonaa fii majji kanji tigi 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 woni ko faandaa, hiɗi faandoraa fii yo ɗi hewtin on tigi e dewal, haray mo haani fawde hoore makko ɗii neediiji arooji ɗoo. Alif, adabu ma qabla al akli. neediiji ɗi on tigi ne'orta, ado on tigi ñaamude taw. Wa hiya ɗin ɗon, woni hino ɗi ni. Wahid aranun ɗum, an yastatiba ta'amahu wa sharabahu, ko nde o welnata ñaamete makko on e njaram makko ɗan. Welnugol ɗum ngol, wona waɗugol maagi, ma waɗugol piiji lewñinooji, na ɗum woni ko faanda. Yo taw hara no laaɓi, no dagi. O wi, bi an ya'uddahuma min alhalali tayyibi, ko nde o hebulta ɗin ɗon, o konta ɗi ko laaɓi, ko dagi, ko laaɓi. Alhaali hara ala fes jilla min shawa'ibil harami, immorde e jillooji ko harmi. Wa shubahi e ko jilɓi, tawa ala nder ton ko harmi, jilɓa kadi na ko jiɓi. Si tawi jiɓi, o liɓay kanko. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah towɗon ka o wi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Hey ko onon yo julɓe, gomɗinɓe, ñaame laaɓuɗi ɗi men arsiki on ɗin, e ko men arsiki on kon. Wa tayyibu, ko wiyete tayyibu kon tigi ko laaɓi kon, huwal halal, ko ɗum woni ko dagi, alladhi ɗum laysa bi mustaqdarin, harana kadi ko nefini, wala mustaqbathin, wona ko soɓi. Ɗimmum ɗum, an yanwiya bi aklihi wa shurbihi at-taqwiyata ala ibadatillahi ta'ala. Ko yo anniyo fii ñaamugol makko ngol e yargol makko ngol, o anniyo ko sembingol hoore muɗum fii dewal Allah. Ɓay weelaaɗo haa tampi, waawata waɗde fayde hay dewal. Ko ngalo nangi wo haray mo ɗaati. Ɓay miɗa, wallahi miɗo weela, gila hanki mi ñaamaali. Mi waawata waɗde ɗum ɗo. O anniyo ko woni e ñaamande e ko woni e yarande, ko fii yo heɓu doole no waɗira dewal Allah ngal. Li yuthaba, fii yo o mbarjite, mbarjutugol, ani yonne baraaji. Fii yo heɓu baraaji ala ma'kali, ala ma akalahu, e ko o ñaami kon, aw sharibahu, ma ko o yari kon. So waɗi on annuye, miɗo ñaamude, fii yo mi heɓu doole, mi waawa waɗde dewe ɗen, ka o ñaamata ɗon, o heɓay baraaji. So o yariri kadi fii ɗum, nde mo yara, himo heɓude baraaji. Fal mubahu yasiru bi husni niyyati ta'atan yuthabu alayha al muslimu. Huunde dagiinde, al mubah, ko dagi. An so yinama ko dagi, ko sa faala waɗa, sa añi acca. Ɗum ɗon no wonta sabu moƴƴugol annuye, wonta ɗoftaare dewal, tawa julɗo on yoɓete, heɓa e baraaji hoore muɗum. Yiidugol e sonnaajo mum koko dagi. Sa faala waɗa, sa waɗaali, goɗɗo nanngatama. Ittugol kooƴe, ko dagi ɗum, no dagi ka itta kooƴe. Kono fiya ittaali kooƴe, goɗɗo arata haɓɓe inna be itta kooƴe. Soƴƴugol men, hirtagol men, ɗaanagol men. Ɗi piiji dagiiɗi ɗo, si a moƴƴini annuye on, ɗi wonta e dewal. Ɓe inni bi husni niyya tatahawwalu al-aadatu ila al-ibada. Wa bi su'i niyya tatahawwalu al-ibadatu ila al-aada. Si annuye moƴƴi, ko waɗirteno aada mbowka, si a moƴƴini annuye on, ɗum wonta e dewal, heɓa baraaje mum. Si annuye boni, ko wonno dewal wonta e aada, tawa baraaje alaa e muɗum few. Tati on, an yaghsila yadayhi qabla al akli, yo lootu juuɗe makko ɗen ɗiɗi ko adii ñaamugol o sooɗo, in kana bihima adan, si tawi ko nefini, ko lorratano e majje. Aw lam yata'akkar bi nadafatihima, ma hay si tawi soɓe alaa e majje, tuundi alaa e majje, kono o fellita kadi hiɗe laaɓi. Sikkitagol laaɓugol ngol no waawi wa fellutugol angal laaɓugol. Ɗum ɗo o sooɗo anndaama tibbiyan wonde sooɗagol si ñaama no okka on tigi cellal. Ko waɗi no woodi microbe ji goo memi piiji buy, microbe ji no e mum. So o sooɗaaki, o ñaamidi e ɗum ɗo, microbe ji ɗi naati ka reedu, no adda nawnaare. Sabu ko heewi ko microbe ji ɗin ko naatirta Ko e fatahaat on, udditalle ɗen, ko imma ka hunduko o rewra ñaametee on maa njaram ɗan, maa ka kine. En tout cas, ko e ɗen ɗin piiji microbe ji no waawi sornondirde e ko ñaametee, e ko yaretee kon, naatoya ka reedu, si naati ka ɓanndu, waɗay effet bonɗo e ɓanndu ndun. Nayi on, an yada'a ta'amahu ala sufratin fawqa al ardi la ala ma'idatin. Yo waɗu ñaametee makko on e ka weƴƴitaa, e ndaɗɗudi weƴƴitaandi. Sufra ko poore weƴƴitetee, maa gatal, maa ko weƴƴitaa o, ko weƴƴitaa ko heblaa fii ka ɓannee ñaamee. Wo hara naa e hoore taabal. Id tawde haada ɗum ɗo, aqrabu ko ɗum ɓuri ɓattaade ila tawadu'i e yankinagol. Jooɗagol ka leydi helta koppi, falindira koyɗe muɗum ñaama, e jooɗagol ka hoore taabal, e aggindira assiette o e jogo cuillère o e ñaama, ko honɗum ɗum ɗon ɓuri hollude wonde neɗɗo no yankini? Taban ɗum ɗo ko needi wi'a, naa nde ma no harmi de jooɗagol e taabal ñaama. Tawa goɗɗo yaltoyɗo inna, "E, docteur en harmini jooɗagol e taabal ñaamira cuillère ñaama e hoore ɗum." Ɗum ɗo, needi ndin ɗo, no yowondiri e mbowka kan. Si tawi ko ɓuri ɗuuɗude e yimɓe ɓen, ƴette yimɓe ɓen, aada maɓɓe on 80%, ko weƴƴitugol, joɗɗina ɗon, ñaama. Ko ɗum anndaa ka leydi, dogi ka leydi. Ko anndaa no jooɗo e hoore taabe ñaama, ko yimɓe mawninkini ɓen, lamɓe, e patronji. Ɗo haray ko ɓuri moƴƴande julɗo on, karamokoojo on, taalibaajo on, neɗɗo moƴƴo on, ko yo ƴettu, la plupart ko yimɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, miskin ɓen, ko ɓe watta kon o waɗa ɗum. Si tawi aada yaari wayda fof fayda, ko e taabe woni e ñaamude. Kontaaka ñaamugol e taabal ɗum ko mawninkinnaare. Woni naturel. Haray ɗon, hannde kadi ɗum ɗa wonta needi hannde, no wona e neediji hannde kadi. Se ko waɗi, jooni woni mbowka jooɗagol e hoore taabal ñaama. Donc enen hannde, sen ari en tawi goɗɗo no jooɗi e hoore taabal no ñaama, en ŋalɗay. En wi'ay ko mawnintiniiɗo. Miskiino ñaama e hoore taabal, patron ñaama e hoore taabal, mo fof, yani fof. Idan, ɗo ko hasab alhaali yimɓe wonɓe ɗon ɓen. Yimɓe ɓen no serta ka aadaaji, nokkuuji ɗin kadi no serta. No gasa ko kontetee nokku gooto ko mawninkinnaare e ndin leydi ɗon, e leydi goo ɗum kontaake mawninkinnaare. No gasa e jamaa goo kamɓe ko ɓe konti ko mawninkinnaare, jamaa goo kontaa ɗum ko mawninkinnaare. Idan ɗum ɗo no yaadi e aada e mbowka kan, "Khudu hadhihi anni." Tayib. Wa li qawli Anas radiyallahu anhu, sabu konngol Anas, yo Allah weltano mo, o wi'i, "Ma akala rasul," ari yimɓe ko hoɓɓe ɓay ari sifa ɗe taabe men alaa, kamɓe ko ɗon ɓe aray ɓe waɗana nokku ka ɓe ñaama spécial, no ɗon no towna. Nelaaɗo ƴawata han ton jooɗoo. Awa hino, awa hiɓe tooli ton, awata ko kamɓe tan ɓatto ton, kanko ka yimɓe, no yimɓe wayi non, ko non o wayi. Idan, ɗo yaari wonde kala yimɓe ɓen fow on no wayi wo, no woni e wonirde non, an kadi sa woniri non, a kontaa ko a mawninkinniiɗo. O wi jowaɓun ɗum, "An yajlisa mutawadi'an," ko yo o jooɗo hara himo yankini. "Bi an yajthuwa ala rukbatayhi," wande o jiccoto, o jiccora koppi makko ɗin. O jicco. "Wa yajlisa ala dhahri qadamayhi." So o tuggi koppi ɗin, o weƴƴita teppe makko ɗen, o jotto hoore majje. "Aw yansiba rijlahu al-yumna," ma o cikka koyngal makko ñaamal ngal, o jotto e koyngal makko nanal ngal, wa jooɗantooɗo tayya julde. Foti o weƴƴitude ni, o deppi hoore majje, foti o jotti hoore nanal ngal, o cikki ñaamal ngal, wa tayyotooɗo. O wi ɗum ɗo ko jonde, kanko mo konti ɗum ɗo ko jonde yankinaare. O wi, "Wa yajlisu alal yusra, kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajlis." Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ni o hewno toolorde. O tooltono e hoore koyngal nanal ngal, o cikka koyngal ñaamal ngal. Wa li qawli alayhi salatu wassalam, e sabu maaku Nelaaɗo ka o maaki, "La akulu muttaki'an," mi ñaamata hara miɗo soɓɓindi. "Innama ana abdun," anndu min ko mi jiyaaɗo. "Akulu," miɗo ñaama, "kama yakulu abdu," wano jiyaaɗo ñaamirta non, wano jiyaaɗo on ñaamirta non. "Wa ajlisu kama yajlisul abdu," miɗo jooɗora kadi no jiyaaɗo on jooɗorta non. Amma jooɗagol fallindira koyɗen ni, yallum hara koye mawninkinnaare jeyaa, ma ƴonƴoronnagol, hein? Ma tuggugol koppi ɗin, kono darna koyɗen ɗi non jooɗo e hoore majje. Si tawi aada yimɓe no yaari wonde ɗum ɗon haray ko jonde mawninkinnaare, na yon tigi jooɗorno. Si tawi aada yimɓe yaara wonde ɗum ko ella, ɗum ɗo wongol ko mawninkinnaare, ma anngal mawninkinnaare, ɗum ko aada yimɓe ɓen jokki no wirɗen non naane. Amma soɓɓindagol waɗa ni ñaama, ɗum ɗon no holli goɗɗum. Ha? No aada yaara wonde ara e neɗɗo makko ba no gerda non. Jeego on, e neyɗiji ɗin ado ñaamugol ngol, an yarda bil mawjudi min at-ta'ami. Ko yon tigi weltor ko heɓi kon e ñaamete, ko woodi kon. Wa alla ya'ibahu, hara o aybinaali ɗum, ndaari ñaame, ndaari ñihal, ndaari ɗum, ndaari maafewel, ndaari futtiwel, ndaari ɗum ɗowel. Hara o aybinaali. Ko ari kon yo weltor. Yo anndu woɓɓe goo no ɗaɓɓi ɗum haa ronki. Ko ko wonɗa yawde, woɓɓe no jiɓi si heɓay ɗum. Wano woniri woɓɓe goo kadi no yawi ɗum, no ɗum konta ɗum ko ñaamete fayda. Wa in a'jabahu akala. Si tawi ko ɓanna kon weliimo, a'jabahu, weliimo, ngalɗiniimo, labanaama mo, o ñaama. Wa in lam yu'jibhu taraka. Si tawi welaali mo, o terto ɗon. Na wi'ugol, "Natte ɗum ton. Ndaari ko addi ɗon, ndaari ko defu ɗon, ndaari no waɗi ɗon, ndaari maafewel, a sikka e gonɗi bare." Allahumma sina hara hakkunde ko defa kon e dépense wallinaaɗo ɓurdi haa baynal mashriqi wal maghrib. Ɗo wonti no haa yidde, awa, ɗe marché satti de. Awa maakite on annda, nde maakite on ka ɗi majjiroyno on, hajja e, wonira doy. Li hadith Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu, sabu hadith mo Abu Huraira filli, yo Allah weltano mo, weltano sahaba ɓen fow. O wi'i, "Ma aaba Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ta'aman qattu." Nelaaɗo aybinaali ñaamete hay nde wootere. Aybingol ko ittugol bote e mum. Ndaari ñiyal, ndaari ɗum, ndaari no ɗum wayi, ndaari no ɗum defira, ndaari no ɗum fanɗiri. O aybinta fe hay nde wootere. In ishtahahu, si ɗum weliimo, tawi o tañinike dakamme e muɗum, akala, o ñaama. Wa in karihahu, si tawi welaali mo, taraka, o terto ɗon, kono o wolta e fus. O wayna ɗo hawri, nafatooɓe o yo nafa. Ɓay sa waɗi, sa yaltini ella, hay faalnoɓe, sa no gasara yette soɓe gon toon no faala ñaamude. Kono sa ini, ndaari, hombo ñaamata ɗum? Hombo ñaamanta on ɗum? Yette sojo surta ñaamude hannde kadi. Sina ɗum inne, ɓen jongalle on inni, ko hombo ñaamata ɗum? Hay jongalle on ñaamaali on. Kamɓe ɓe ñaami ɗum ɗon haa ɓe ɗumanni. Ɓen hari no weela nani. Ɗon ɗo fof ko e jikkuuji moƴƴi e yankinaare, ko ɗum ɓuri moƴƴude. E wonde haray, wonde ɓe woppa e bingawal ngal seeɗa. Wonde bingawal ngal fuutoto ɓe. Si ko jongalle jogiiɗo jikku moƴƴo, no waɗirta tambihi wonde haray wela, hannde bingawal ngal majjirno on haa jayen. Hannde bingawal ngal woputuno ka. Ene, hannde meɗen ɗum manniɗa, men yeeya, men anndaali tawi sumiino. Ma min jaka men ɗuɗɗin kembuɗa, jaka men arɗa, oya waɗi ɗum ɗa, oya kadi sikki o waɗaari, kanko kadi o ɓeydi lanɗan. A annda jooni ko on ɗum ella on ko on to, awa gasi. Kono o accane men hakke ngal ɗo, so Allah jaɓi ɗum ɗo wattata. Kono so a sonki, kamɓe kadi ɓe ƴetta réaction. Minen meɗen yangi haa men ronki, meɗen ƴawna wureeje, meɗen cippina, men waɗa ɗum ɗo, tawde si ɓanni kadi ko sonken, en mbaɗu ko kaawe, en mba aden, mi annda no aden watta. Wani, al unfu la yuqabilu illa unfu misluhu. Sonko, ñaande, ko nde jaɓɓorte kadi ko ñaande. Doy, ko jaɓɓorte ko doy. Hein? Al lin ma dakhala fi shay'in illa zanahu. Doy, newaare. Wallahi, tawataake e huunde sina cuuɗa nde labina nde, ha? Piiji buy no waawi rectifiyeede hara kono ko doy. Kono yimɓe ɓen, Allah, ka jikkuuji en, ko ɗon seytaane naatirani en ɗon haa ɗumannike. Si mo yiino woɓɓe goo rectifiyirta sonnaaɓe muuɗum ka galle, a wi'ata ko jogotooɗo deftere. Wallahi. Tawa no waawnoo moƴƴintinnaade, hay gooto wonaa mo faljata alaa. Ka rewgol Allah, ka juulugol maaɗa a faljay. Bonna fes, nokkeeli goo. Si Allah wi, ndaari ko jiyaaɗo am watta, ndaara sikke, a, mi jaɓataa few. He aɗa haaju men no feewi? Haaju men feewataa. Ko ɗum sonnaajo on kadi, si tawii boniriimo piiji goo, a waɗay dialogue, waɗira fayda wa sama sobe, haa o annda ɗo, a, ɗo naani ɗumannori. Kanko tigi o rectifiyoto. Allah okku en jikku moƴƴo. Jeɗɗi on, an ya'kula ma'a ghayrihi min dayfin aw ahlin aw waladin aw khadimin. Yo on tigi ñaamudu e goɗɗo, taw ɓandu kanko tun ɓamaari makko ndin o huccato. O kutu kutuno tun haa miran koye senƴa kañum e kuyer hoy koy. Are poti non. Kañum tun, yo on tigi ñaamudu e goɗɗo. Imma ko koɗo, yo ɗaɓɓu koɗo ko ɓe ñaamida. Ma sinano kanko e ɓeynguure makko ne, mais kanko e ɓeyngu makko, ɓe ɓanna ɓe ñaama. Ma kanko e ɓiɗɗo makko, ma kanko e gollowo makko. Kono kanko tun, tun, tun. Na wande ma no harmi goy. Kono ko neediiji wonɗen e wiide, ko ɓuri moƴƴude kon. Li khabar, sabu oɗo khabar wiyaaɗo ko wonde Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam o maaki mo wo, "Ijtami'u ala ta'amikum yubarak lakum fihi." Mooɓondire e ñaametee mon, hawte ñaametee mon on, barkinana ɗon e o ñaametee on. Min alaa ɗum ga. Ko min on mbo jogii nuska gooto. Awa, "Ijtami'u ala ta'amikum wadhkuru smallahi alayhi yubarak lakum fihi." Ziyartu siga maqbula ka. Mooɓondire, yani, e ñaametee mon, kafe e ñaametee mon ɗo ñaami ɗon. Janto ɗon innde Allah si tawi on fuɗɗaade, Allah waɗno on barke e ñaametee mon on. Ɗum ɗo ko neediiji, ado on tigi fuɗɗaade ñaamugol taw. Yo taw hara ñaametee on ko laaɓuɗo dagiiɗo. Yo on tigi anniyo ka ñaamugol ɗon, ko fii yo heɓu doole no rewra Allah. Yo on tigi sooɗo, taho si tawi juuɗe makko ɗen no tuuni. Yo on tigi waɗu ñaametee on nokku ka tawata mo yi'aama ɗon, wi'ataake ko mawninkinniiɗo. Si ka leydi, e si ko e taabal, fof si ko ɗum woowa. Yo on tigi jooɗo hara ko jonde yankiniiɗo, na jonde mawninkinniiɗo. So on tigi fellindiri ko e ɗen ni hino ñaamude. Ɗon ɗon tawɗo no goɗɗo no aggi koyngal e hoore koyngal, o no ñaama. Tentiri so mo hawte yimɓe, kanko emo felli. O wiya, "Awa ɓee ɗo mi anndaa, so tawi hara koyngal ngal muusa e ka ko mawninkinnaare tun defi ɓe ɗum." Yo on tigi weltor ñaametee arɗon, ara o ittaali bote e makko. Yo on tigi ñaamude e yimɓe, so tawi no woodi ɓe o ñaamida. Ɗiɗo fof haray ko e neediiji ɗin, ado on tigi ñaamude jeya. Ba, adabul akli asna'ahu. Neediiji ñaamugol ngol, ka fewndo ñaamugol, hakkunde ñaamugol ngol tigi. Wahiya ɗin ɗon, ara non ɗum an yabda'a bi bismillahi, ko yo fuɗɗor ñaamugol ngol taw bismillah. ko yo fuɗɗor ñaamugol ngol taw innde Allah. Li qawli alayhi salatu wassalam, sabu maako Nulaaɗo ka o maaki, "Idha akala ahadukum", si goɗɗo e mon no ñaamude, "falyadhkur ismallahi", yo janto innde Allah ta'ala o toowi. Fa in nasiya, so yejjiti, an yadhkura ismallahi, nde o janto innde Allah ta'ala o toowi, fi awwalihi, ka arande ñaamugol makko, falyaqul, yo wi'oy fewndo ka o annditi ɗon, "Bismillahi awwalahu wa akhirahu", ko innde Allah ka fuɗɗoode ñaamugol e ka timmoode ñaamugol. Ha, ɗon wiyete bariiɓe buy, si tawi on tigi weelaama haa ñaamete, on ɓannaama, tentini si tawi ko lelloowo, hino kafa. Ɗon haray ko on tigi woni miijaade ko taw ko honno gerdata, hara ko kanko ɓuri ñaamude buy. Fayda fii bismillahi fof yejjitete to taw. Yo on tigi wi bismillahi. On tigi no ara yejjitugol. Si on tigi aroyno haa o annditoy ka hakkunde, yo wi bismillahi awwalahu wa akhirahu. Ɗan jogii paykun. En fof min ñaami seeɗa tun, inni, "Ene baaba?" O wi, "Bismillahi." Min ni, "Baaba," mi inni. O wi, "Mi nanaali non." Min ni, "Kono Allah nani." O wi, "On sownditi?" Min ni, "Hii." Ay, miɗo janngini ɓe, ko ne ɓaali wonde ara ko on to wi bismillahi. Ɗum noon min fuɗɗi, min ñaami, o nanaali miɗo wiya bismillahi. Ɓe ñaami no haano ko tun. "Baaba, on wi bismillahi." Ko pay ko to sokkun non koy. On wi bismillahi, min ni, "Hii." O wi, "Mi nanaali non." Min ni, "Ko Allah mi wolani." O wi, "On sownditi?" Min ni, "Hii." Awa. Ɗimmun ɗum, an yakhtimahu bihamdillahi ta'ala, ko nde o timminirta ñaamugol makko ngol yettugol Allah toowuɗo on. Li qawli rasuli sallallahu alayhi wa sallam, sabu maaku Nelaaɗo ka o maaki, "Man akala ta'aman", mo ñaami ñaamete. Wa qala, o wi'i, "Alhamdulillah, yettere woodani Allah, alladhi on at'amani, ñamminɗo lan, haadha, o ñaametee ɗo, wa razaqanihi, o arsikinmi o ñaametee ɗo, min ghayri hawlin minni, ko aldaa feere immorde e an, wala quwwatin, wonaa doole. Wonaa feere an, wonaa doole an, wonaa kalabanteyaagal an, wonaa ñeeñal an, wonaa maral an waɗi ɗum." Ɓay no waawno on tigi tawa mo mari coggu on ñaametee ɗon, o ñaametee on aroya, Allah liɓana on are makko, ene pottine, pottine ɗum ɗon, faalaaka ñaamude hay fus fewndo. O wi, mo wii ɗum ɗo, honno woni njoddi ndin? "Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." O yaafete ko ardino e bakkatuuji makko to sooki ɗi. Tati on, an ya'kula bi thalathati asabi'a min yadihi al-yumna. E kono yette bari ɓen watta ɗo, e o sunna ɗo. Ko nde o ñaamirta kolli makko ɗin tati, junngo makko ñaamo ngon kolli ɗin tati. Taw si ɗum harnay? Si sukki harnay? Si sukki harnay? Hein? E, ɓe wi, "Al-bahru bir-radhadhi yamtali." Maayo ngon ko sore sore hebbinta maayo, no pullo wiyata non, ko sore sore hebbinta maayo. Si ɗuuɗi tun sukki, ñande ko tawa on tigi immoto, "Ye, Allahu Akbar." Ɗo si feƴƴini ɗo tun haray moƴƴa. Nene men Aisha no maaki nokku goo, o maaki ko ɗum ɗo sunnaaji laaɗi ɗin fof, sallallahu alaihi wasallam, ko ɗiɗo, oɗo sunna accita, atta acciteede. O naari ko yimɓe ñaamata ko. Woni oɗo sunna Nelaaɗo ko oɗo atta acciteede taw. Naam, o wi, "Wa an yusaghira luqmata", yo fanni kadi sayre nden. "Wa yujida al madgha", yo moƴƴin ƴakkugol ngol, yo ƴakku haa moƴƴa, haa ɗaata nder madghu. Wa yujid, ajada yujidu, ko waɗugol haa moƴƴa. Madghu, ƴakkugol ngol, yo ƴakku taw ñiiri ndi moƴƴi. Ɗum ɗo, docteur ɓen fof no fottani wonde ɗum ɗo no jeyaa e ko okkata neɗɗo cellal. O ƴakka haa ɗaata so moɗa. Ko waɗi reeduru ndun, si tawi on tigi ukkii toon, ko tawata hay wuubaaki. Reeduru ndun fofugol ɗum ɗon yahay haa ñeñƴoy wonkoy e reeduru ndun biima. Ko ɗum addoyta reedu ndun ndu yoora. On tigi yalto e ñaametee on tawa fayda o waylaaki. Kono so on tigi ƴakki haa ɗaati, reedu ndun memminal seeɗa, ni hara ko yiltinirgol ni tun fii senndirgol hakkunde guɓe e conndi. Ɓe janti ɗum ka fi tibbi nabawi, Docteur ɓe goo no yaltini fii maakuuji Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hawrondirɗi e médecine ɗin, tawata cellal no e mum, wano heewugol yargol ndiyam wano bimbi. E sifa ɗum hiɓe addi ɗum, ɗum ɗo hiɓe addi ɗum ɗo nder ton. O wi, "Wa an ya'kula mimma yalihi," e nde o ñaamata kadi ko woniri yeeso makko kon, "la min wasatil qas'ati," wonaa ka tumbere miranwal. Qas'a, pilentiwal, kunnahu, ka ñaametee ɗon. Wonaa hakkunde, taw ñaamu hakkunde ton, yo ñaamu sera, ko heedi e makko kon. Li qawlihi alayhi salatu wassalam, sabu Nelaaɗo ko maakanno kon, li Umara ibni Salamata, o maakani o ɗo, o maaki, "Ya gulamu," ko an yo paykun, "sammillaha," innu innde Allah, sa fuɗɗike ñaamugol. Needi araniri ndin non. "Wa kul bi yaminika," ñaamira junngo ma ñaamo ngon. Needi ɗimmiri ndin ndi. "Wa kul mimma yalika," ñaamu ko wontiri heede ma kon. Needi tammiri ndin ni. Si tawi ñaametee on ko gooto, serta, koko woni senngo ma kon woni senngo yimɓe ɓen. Wota ñaamu hakkunde ma, ta ñaamu ko woni senngo yimɓe ɓen. Si no maafa seraaji ɗin fow, ñaamu senngo ma. Si tawi no ma ko hakkunde tun maafu ɗon maafi, ko hakkunde ɗon woni ko ɗaɓɓetee kon ɗon, ɓaaƴugol ɗon seeɗa, adda senngo muɗum ɗum hara na ella. Wa qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, e maaku Nelaaɗo ka o maaki, "Al barakatu tanzilu wasata ta'ami," barki kin ko cippoto ko ka hakkunde ñaametee. "Fakulu min hafatayhi," ñaamire seraaji ñaametee on, seraaji makko on ɗiɗi, senngo ni e senngo ni. "Wala takulu min wasati," wota on ñaamu hakkunde ɗon, wota on fuɗɗo ñaamugol hakkunde ɗon. Lafire non seeɗa, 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 haa hewton non hakku, fotton hakkunde. Wota on fuɗɗor hakkunde ɗon. Si tawi non woni ko ñaametee piiji sertuɗi, ko pute, maa ko jaabere, maa ko bantara, maa ko mango, maa ko banana, maa ko piiji ɗo no serti, ano woni ɗum ɗa no njanɗi ɓuri ɗum ɗa, maa ɗum ɗa no ɓendi ɓuri ɗum ɗa. Ɗon on tigi no waawi yo a juulu biyadihi. Yo naɓu ƴettoya ko tawata ɗum ɗo, ko ɗon haqqille makko ɗen woni na ellaare. Nayi on, an yujida al madgha, ko yo moƴƴin ƴakkugol ngol fay, wa an yal'aqa as-sahfata, o metta ma o ɓirta miran mo o ñaamiri on. Qabla mashiha bil mindili, ko adi o fittirgol ɗum serviette, ma ko adi o lootugol ɗum, aw ghasliha bil ma'i, ma ko adi o lootirgol ɗum ndiyam. Bi maana si tawi ñaamete on no lutti e miran on, wota o ƴettu ɗum tun o naɓa o lawƴa. Ma o waɗa ko fittirte e mindil ma goɗɗum goo, yo ñaam. Bi maana wota o bonnu ñaamete o. Li qawli rasuli alayhi salatu wassalam, "Idha akala ahadukum ta'aman," ɗaɗo maaki si goɗɗo mon ñaami ñaamete, "fala yamsah," wota o fittu, "asabi'ahu," kolli makko ɗin, "hatta yal'aqaha," haa o metta ɗi. Aw yul'iqaha, ma o mettina ɗi. Imma kanko o metta ma o jonna goɗɗo go payko makko, mettani ngo junngo an ɗo. Ngo payko e hanki no, na payko e hannde. Minen fewndo amen no gasayno ɗum. Mawɗo sini, ay, ɓay, ɓe ara, a imi tame. Ɓe ƴetta ɓe tama on tigi, ɓe manno haa ɓe jilla, manno haa ɓe tama on tigi, on tigi ƴetta maɗɗo ara no welti. Ɓe tamilan hannde no weli. Siko hannde ɓe, taw si ɓe alda e choléra ma, ɓe alda e Ebola ma, ɓe alda e ɗum ɗo. Microbe ji, mi yamata ɗum. Hay batte kuyero ɓe e saƴƴitoy taw kuyero on. Hein? Idan on ɗo wi'owo saƴƴitay kuyero on ko ñaamirɗa kon tawa si ñaama, on mettata kolli ma ɗi. Allah ko hakim. Sa ɗuuɗi rentagol haa feƴƴiti, si a wottini woɗaaji ɗin, a yi'ay kisan. Sa fawike Allah piiji ɗin, a ƴetti ɗi naturel, Allah hiwete. Sa yi joni, ko microbe yo janngi, sa waɗini microbe ji, no waɗini ɗi guluuji haa sa baka, no yi ko ɓe soɗa ɓe ɗum, an waɗa sabunde, waɗa ɗum ɗo. Si a waɗaali ɗum, a janngi, a anndi ɗum ɗon, a waɗaali ɗum, a heɓay problème. Yimɓe wonɓe ka fulawaaji anndaa fii microbe, nanaali innde ɗum haa hannde. Ɓe ñaamay microbe kilo 2 e feccere ñalla, ñalla. Fof si watta ɓe. Allah ko hakim. Allah ko, wallahi, Allah sifa makko alaa. Naam, o wi, wa li qawli Jabirin, e sabu konngol ko Jabir wi, radiyallahu anhu, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam amara bi la'qil asabi'i, wonde Nelaaɗo yamiri mettugol kolli ɗin, wa sahfati, e mira ñaamiraaɗo on. Wa qala, o maaki, innakum, no onon, la tadruna, on anndaa, fi ayyi ta'amikumul barakatu, ko honto e ñaametee mooɗon barki kin woni. No gasa ko ko accuɗaa ka miran ɗon, ko a acci barki kin ɗon. No gasa ko o ñaametee luttuɗo ka kolli ma ɗo, mo iññinɗaa mettugol. Wiɗa soɗo barki kin yaari ɗon. Ndi barki no woodi. Barki no woodi. Jowi on, iza saqata minhu shay'un mimma ya'kulu, si tawi yani e huunde ko woni e ñaamude kon, azala anhu al-adha wa akalahu, o itta tuundi ndin wondi e mum ndin, salte on, o ñaama. Ta ñaama, ko yani, ittu ɗum, ɗemu. Tawan fewndo ka tawata non hari law. Yimɓe anndaa fii microbe. Si ñaametee on futti, a ittay, ƴettay ñaametee on ñaama. Cellal woodunongal on tigi nga, on tumaati ngal, e woodungal jooni ngal, ko on ngal ɓuri. Goɗɗo no wuurane on tumaati duuɓi 40, tawa pikir naatal e ɓanndu makko. Tawa mo filta cippo. Ta fus waɗaama. Hannde rento waɗa ganjiɗa, waɗa ɗum ɗo, pompaɗa, waɗa ɗum ɗo, ko antibiotique, ko antimicrobe, ko anti ɗum ɗo, anti ɗum ɗo. Ñande o ñande yimɓe ko hakkunde comprimé e piqûre e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, ko ɗum wuura. Allahu musta'an. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, li qawli alayhi salatu wassalam, samma ko nada ko maaki, iza saqatat luqmatu ahadikum, si sayre goɗɗo e moɗon yani, falyakhudha, yo ƴettu nde, wal yumit, yo ittu. Konngol goo, riwaaya goo wi, yunah, ma hara kanko firi yunahi, o pottina anha e mayre al adha, salte on, soɓe on, salte on, tuundi ndin, wal yakulha, yo ñaamu nde sayre. Wala yada'aha, wota o accan nden sayre li shaytan, nde shaytan. Si neɗɗo ari ñaamugol, so wi bismillah, seytaan so tan naɓugol junngo ka miran few. Kono mo habbi, ko futti accuɗaa ɗon wo, kan kadi o ara o ñaama. Tawti noon ne o gaño mum. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Sa ne'i gaño maɗa, haray haqqille maɗa hen ɗe ara ɗe timma foti. Jeego on, alla yanfukha fi ta'ami al-harri. O hara o wuttaali ñaametee wulɗo on. Of, of, of. La. Ɗo kadi ka médecine, ɓe yaltini hikma fii honɗum. O oxygène, saani oxygène on. Yani oxygène mo on tigi foofata naɓa, on no wonde e cellal. Kono ko artata kon, si yahoyi ka ɓanndu gaa, jonni ko jonnata kon arti, taani carbone oxygène on, on goɗɗo no wondi e tooke. O moƴƴaa. Ko ɗum hay foofutugol e ndiyan, foofutugol e goɗɗum, wonaa ko moƴƴi. No ardoya toon goɗɗum ngo, ko ɗum ko woni effet. Tan wuttugol ngol, ta on tigi o wi, ta wuttu ñaametee wulɗo. Wa an yat'amahu, wa an la, fote wonde de. Wa an la yat'amahu. Wa an la yat'amahu hatta yabruda. Wota o ñaamu ñaametee wulɗo on haa o ɓuuɓa. Watten laa on, min ɗo mi tigi mi jogaaki ɗo laa on alaa ga. Kono ko noon, ko ɗum ɗum ɗon waawataa sellude si wonaa ɗum. Wota o wuttu hawji, ette bari jooni noon, wonde haray no hawji haa wuttay ɗon. Amma wifugol ngol na ella. Ko wuttugol ngol ko henndu yaltoru ka hunnduko ndun, ko ndun ɗon woni moƴƴa. Yo accu haa ñaametee on ɓuuɓa. Ñaamugol kadi ko wuli wuli haa, ɗum ɗon kadi moƴƴa. Laar no haɗi ɗum, ɗum kadi no médecine on no holli, ɗum ɗon kadi moƴƴa. Wa alla yanfukha fil ma'i, wota wuttu ndiyan ɗan kadi, haala shurbi, saanga o yarata. Tawi jooni tuundo tun waɗa. Haa tun ni potto ɗon o yara. La, tawa wuttu. Hay wi'aama tawa foofutu nder ton. Way, wal yatanaffas, yo foofu, khaarijal inaa'i, ka yaasi miranhu, thalathan, laawi tati. Si tawi o ɗon ɗitaali. Si tawi ko miranhu udditii kun, on e yarirde, pootiiru. Almuhim wonaa ko fermi. Si tawi jooni ko bouteille, so o foofii ɗo, o naattaaka ndiyam. Ɗum ɗon na ella. Kono si tawi ko ndiyam no udditii, hara so o foofii, foofaango, henndu foofaango yanay ka ndiyam, taw waɗ ɗum. So yari haa o hatonjini e foofugol, yo sukkito, o foofa haa o gayna, o maɗɗo kadi, o yara. Si tawi o ɗon ɗitaali, foofaango, o hatonjini e foofugol, o sukkito, o foofa. Yaha haa gasa laabi tati hara kan, aray o ɗon ɗiti. So o ɗon ɗiti aɗa ɗum, ko bew timmina laabi tati, khilaafu bayna ulama, woɓɓe wi ko yo timmi laabi tati, ko noon sunna, woɓɓe ni o, ko so tawi mo hatonjini timmingol laabi tati. Li hadisi Anas radiyallahu anhu, sabu hadis mo Anas filli, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wonde Nelaaɗo Allah on kana wonino, yatanaffasu fi sharabi thalathan. Himo foofayno ka yargol laabi tati. O yara, o sukkito, o foofa, o yara, o sukkito, o foofa, o yara, o sukkito, o foofa. Tawi, jooni ko Nelaaɗo waɗiri. Ɗum ko sunna. Haa. No woodi piiji ɗi Nelaaɗo waɗi. O feññinaali wonde ɗi ko ka diina jeyaa, maa ko e aada, ko e mbowka makko, maa e faale makko, maa kanko ko noon o yiɗiri. Sabu no woodi piiji goɗɗi o waɗi, anndoto kisan ɗiɗo ko diina ni. Kono no woodi piiji goɗɗi o waɗi, feeñaa toon wonde ko diina. Wano ɗo, yarugol sukkito foofa, yara sukkito laabi tati. Taw si kanko ɓay ko o hatonjin, tawi mo ɗonɗaa moƴƴi, foofaango makko on tawi no sukki, ko ɗum waɗi, kaa ko noon o yamiraa yo yarir. Wano waɗugol meetelol, wano tuggagol tuggordu, wano ñaameteeji goɗɗi tawa no welaynoo mo ñaamugol, e nooneeji conci ɗi o ɓornotonoo tawa ɗum ɗo no wela mo. Yalli haray waɗugol ɗum, ko ɗum ko sunna, kaa ko aada o waɗirnoo. Yeɗuɗaa moƴƴi noon hakkunde karamokooɓe ɓen. Ko ɓuri sellude kon, ɗum ɗon wonaa diina. Kono noon mo waɗiri annuye ñentingol Nelaaɗo. Ɓay Nelaaɗo waɗi, himo welammi. O waɗiri no fii kala ko aada makko ɗum ɗon no gasa ko ɗum welaynoo mo. Kono min kadi ɗum no welammi hannde kadi. Fii kala ko aada makko mi waɗiri sabu ɗum, pellet o heɓa baraaji. Kono mo waɗiraali noon, o alaa bakkaatu. Wiyataake o accii sunna. Wa li hadiisi Abi Sa'id radiyallahu ta'ala anhu, hadis mo Abu Sa'id, yo Allah weltana mo, mo maaki, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam naha ani nafkhi fi sharabi, Nelaaɗo haɗi wuttugol ka njaram. Wa li hadis Ibn Abbas radiyallahu anhuma, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam naha an yatanaffasa fil ina'i, an yutanaffasa fil ina'i, Nelaaɗo haɗi nde foofete e nder miran hunkun, aw yunfakha fihi, ma on tigi wutta e miran hunkun o yarirta kun. Jeɗɗi on, an yatajannaba shaba'a al mufrita, nde on tigi woɗɗitoto haarande feƴƴutunde nden, ɓetagol. Li qawli rasuli sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako Nelaaɗo ka o maaki, ma mala'a adamiyun, ɓiɗɗo Adama hebbinaali, wi'aan, miranhu, sharran, bone, min batnihi, edi so hebbini reedu makko ndun haa en mbi hibbude. Hasabu ibni Adama, yoni ɓiɗɗo Adama on, luqaymatun, caaƴoyi, yuqimna sulbahu, tawa koy ɗon so ñaami koy ɗum ɗon waaway darnude keeci makko ɗin, o waaway daraade o golla golleeji ko haani gollugol kon. Fa in lam yaf'al, si tawi le o waɗaali ber ɗum ɗon koy ɗon caaƴoy tun, fa sulusu ta'amu, yo feccu reedu ɗum pecce tati. Tataɓal goo wona ñaametee. Wa sulusun sharabu, tataɓal goo wona njaram ɗan. Wa sulusun lin nafas, tataɓal ngala wona fii foofaango ngo. Yette bari jooni no waawi ɗum. Fof o piitinda wona fof li ta'am. Yaa noon haa o inno ene moodi boyɗa weela, ii, en mbaa yetti Allah. En mbaa yetti Allah. Mo lullike Nelaaɗo, wonde ko ɗon e ɗon o yiyata. Naam, hebbingol reedu ndun, haa ŋera, ŋer, ŋer, ŋer. O wi ɗum ɗo, ko neɗɗo hebbini e miran, haa heewi hibbi, alaa ko boni ɓuri ko reedu makko nden o heewini haa hibbi. Ñaama haa looƴo. Si on tigi ñaami haa feƴƴintini, ko falte o ko ka waalo tun. Ɓe wi, e Arabu ɓe wi, "Kullu ma jawaza haddahu aada ala diddihi." Kala ko feƴƴiti ka haani ɗon, wontay lorra. Wontay contraire ko waɗanno kon fii mum. Si ko ñaamete sa feƴƴintinni, ko ñaamiɗo ko fii a fowto, a fowtotaako haray hannde kadi. Sa yari haa feƴƴintinni, haray hannde kadi a fowtaaki. Ko feƴƴintinɗa o, haray moƴƴa. Jeetati on, an yunawila ta'ama aw sharaba akbar al jalisina. Ko nde o jonnata ñaamete on ma njaram ɗan ɓurɗo mawnude e jooɗiiɓe ɓen. Woni ko o ɓuri mawnirde ko duuɓi, maa ko o ɓuri mawnirde ko ganndal. Thumma yudiruhu, refti o yiltindira non non, al aymana fal aymana, wontirɗo ka ñaamo, summa wontirɗo ka ñaamo, summa wontirɗo ka ñaamo. Si tawi jooni ko o yari, ko yo jonnu goɗɗo, ko wontirɗo ka ñaamo o jonnata. Ka si tawi goɗɗo ka nano makko, ko on ɗon woni mawɗo on, ko on o fuɗɗorta. Ari hadis goɗɗo gon lan maaki, "Kabbir, kabbir." Kabbir, kabbir ari nokkeeli ɗiɗi. Huwaysa, ɓeya arnooɓe no haɓi. Ɓe ari yewtugol, toso kon fuɗɗi yewtude. Ka gasama, aɗo maaki, "Kabbir, kabbir." Yani ɗon ko faandi accu taho ɓurɗo mawnude on ka duuɓi fuɗɗo yewtude. Ari servowo wonɗo e servude, laaɗo maaki, "Kabbir, kabbir." Fuɗɗor servugol ngol taho ɓurɗo mawnude on. Jooni, o ari, o fuɗɗi, ari ka yo on tigi fuɗɗor kana yuhibbu tayamuna fi sha'nihi kulli. Laaɗo no yiɗirno tele ñaamo ngon, fuɗɗorgol ñaamo ngon, fiyaake makko on fow. Ɗo si tawi ko ɓurɗo mawnude on ka duuɓi wontiri ka sengo ñaamo, ɗon haala alaa, ko ɗon fuɗɗorte. Kono si woni contraire, yalli kadi ko ñaamo ma an jonnoowo on, ka ko ñaamo mo jonnata on. Fof no haa to ñande ɗaɓɓiteede moƴƴi. Ma en ndaaren si tawi mo wowli ga goɗɗum. O wi, "Wa an yakuna huwa," nde wonata kanko o ñaamoowo on ma wonɗo e servude on, "akhiral qawmi shurban," kanko woni sakkitooɗo yimɓe fof yargol. Li qawli rasuli alayhi salatu wassalam, sabu maako laaɗo ka o maaki, "Kabbir, kabbir, mawnin, mawnin taw." Ay, ibda bil akbar, fuɗɗor ɓurɗo mawnude on, minal jalisina, e jooɗiiɓe ɓen. Wal isti'dhanihi alayhi salatu wassalam Ibn Abbasin, e sabu duŋinagol mo ngol kanko Nelaaɗo Ibnu Abbas, fi an yunawila sharaba, nde o jonata o njaram ɗan, al ashyakha, mawɓe ɓen, ala yasarihi, ka sengo makko nano. Tawi Ibnu Abbas no ka sengo makko ñaamo, ko payko. O wi, "Yaafoɗaa mi noon taw, yaafoɗaa mi. Mi fuɗɗora mawɓe ɓen ɗo, ka sengo nano ɓe wontiri." On tumati o jonni. Holli wonde ko oɗa ɓurno jogaade priorité. Sina ɗum, hato jinaano haray mo diisinomo. O sakkintinnimo. Sakkintinnagol ko diisinagol, ko toragol duŋaye. Id tawde kana Ibnu Abbas radiyallahu anhuma ala yaminihi, tawi Ibnu Abbas no ka sengo ñaamo Nelaaɗo, wal ashyakhu, mawɓe ɓen, al kibaru, sheikhuɓe mawɓe ɓen, ala yasari, no ka sengo nano Nelaaɗo. Fasti'dhanuhu, wota o fuɗɗo taho ñaamugol ngol, maa yargol ngol, tawano e jonde jooɗii ɓen ɗon, on mo tawata kanko ɓuri handude e makko kanko ardineede, sabu mawnugol duuɓi makko ɗin. Aw ziyarati fadlin, ma ɓeydagol ɓural. Kanko woni karamokoojo on, kanko woni lanɗo on, kanko woni tedduɗo on, kanko woni accanaaɗo on, kanko woni heccuɗo on. Si tawi ñiiri ndin ɓannaama, wota on tigi wi tun junngo mum ngon pulluy, No ka maɗɗo taw, ta hay go, yo accu taw haa ɓeeɗa mawɓe. He, ɗum ɗo no nandi e neydi Fuuta Jaloo on no. Ɗum ɗo neydi Fuuta Jaloo ni jaga no woodi ka ɓe cippi. Ko tuma mawɓe ɓen taw memmini maɗɗi, si sukaaɓe ɓen nokka kañum kadi. O wi, "Li anna dhalika mukhillun bil adabi." Sabu ɗum ɗon bonnitay neydiiji ɗin. Paykun attagol taw nokka wa caaƴe tati taw mawɓe ɓen fuɗɗaaki. "Mu'arridun sahibahu li wasfi al jasha'i al madhmumi." Ɗum weeɓitay jommum waɗɗo ɗum on, o sifegol jasha, ko bonde reedu. Bonde reedu ŋiññiniinde nden. Jasha ko, yani ko hawjere, ko ndeereraagal ŋiññiniingal ngal. Ye, on no, on ko ndeerero. No ani, menen nde menen fuɗɗo hari, fayda o haari. Qala ba'duhum, yoga e maɓɓe wi'i, "Wa in muddatil aydi ila zadi lam akun bi a'jalihim id ajsha'ul qawmi a'jalu." Wa in muddatil aydi ila zadi. Si juuɗe fontaama fii ƴettugol njooɓa on, yoni ko seteeɓe, ɓe yahi non haa ɓe firti njooɓa on. Awa juuɗe ɗen fontaama non fii mo ɓe yo ƴettu ɗon ñaama. O wi, "Lam akun", min mi wonaali, "bi a'jalihim", ko min ɓurata ɓe hawjude ƴettugol. "Id", tawde, "ajsha'ul qawmi", ɓurɗo reerɗude e yimɓe ɓen, "a'jalu", ko ɓuroowo yaawude ƴettude o, ko kafaa kon. 10 on, "Alla yuhawwija rafiqahu aw mudifahu ila an yaqula lahu kul." Wota o waɗu hato, hawwija, wota o hato jinnu, ta o waɗu hato jinna, rafiqahu, ɗimmoojo makko on, aw mudifahu, ma wernuɗo mo on, ila an yaqula lahu, nde o wi'ata mo, "Kul, ñaamu." Wa yulijja alayhi, wa yulihha, mi sikki, wa yulihha alayhi. Wa yulijja windi, kono ko wa yulihha, wa yulihha alayhi, on ŋato e makko. Bal alayhi, accu kan no fawii mo an ya'kula, nde o ñaamata fi adabin e needi, e kifayatahu, ko yonata mo ko min at-ta'ami e ñaamete, min gayri haya'in, ko aldaa e hersa, aw takallufin, ma defitagol li haya'in hersa, hersinkinnagol. Bi maana, wota o waɗo ñaama seeɗa tun acca ɗon, ina, mi darta si ɓe yiɗani mi moƴƴinani. Aɓe, modi an kadi fii Allah ñaamu, kodi an kadi ñaamu. Mi anndi fii Allah, min jeejiima. Wota o waɗo haa ɓe hatonjina e ɗum. Ɗimmoojo makko mo ñaami to, ñaamu an kadi, e ñaamu tan mi heɓo hakke ma, yande an kadi ñaamu hittin seeɗa. Taw defu ɗum, yo ñaamiri wonɗo e needi. Taw o waɗu sar, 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 sar. Kono kadi taw o ɗaatino haa tawa ɓeya ko eɓe jeeju mo. Ko ɗum o faala wiide ɗo. Hersin o haya, aw takallufin lil haya. Takallufin lil haya ko hersinkinnagol. Na hersoowo goy, kono o eto fii yo wonu wasi ko hersoowo. Hara mo anndi noon ko o yette ɓeya ɓen. Is tawde fi dhalika, tawde no e ɗum ɗo ihraju ɓittingol li rafiqihi, ɗimmoojo makko on, aw mudifi ma wernuɗo mo on, kama fihi, wano woniri e ɗum kadi naw'u riya'in, noone e yiingo. War riya'u haramu, e yiingo no harmi. Faaminkinno bonaare ɗum ñaamata moƴƴi. Ɗum mana mi haari. Acce ñaamon fii Allah. E awa ɓay, ɗum jeejiila. E ñaam mi anndi sabu ko yiɗɗa Abubakiri kon. Ti ñaama, ñaam har no wela, faaminkinno. Ko yiingo no. Fii hollingino, ye, ɓen no ne'i. Sa hawte maɓɓe fayda. Sa hay ko ɓe nokkata kon. Sa, ye, ɓen no on de needi hara. Weddi kamɓe tun. Hay ko ɓe gerata kon. 11 on. An yarfuqa bi rafiqihi fil akli. Ko yo yurmin e wondiɗo makko on ka ñaamete. Fala yuhawilu, wota o eto dey an ya'kula akthara minhu, nde o ñaamata ɓuri ɗimmojo makko on. Wala siyama tentini idha kana ta'amu qalilan, so tawi ñaamete on ko seeɗajo o ɗuuɗa. Li annahu, sabu kanko fi dhalika e ɗum ɗo, yakunu o wonay aklan ko o ñaamuɗo. A, min ko aklan won ɗo. Taba, ko gootum. Akilan ñaamuɗo li haqqi ghayrihi, haqqe ɗimmojo makko. 12 on, alla yanzura ila rufaqa'i athna al akli. Wota o ndaaru ɗimmoɓe makko ɓe o ñaamirta ɓen sino ñaamede. Hara mo ndaara kono ɓe moɗirta, kono ɓe ƴakkirta, kono ɓe memnita honnuko, kono warde men. Yani taw o puttino ɓe, o uggino ndaara ñaamete on. Wa alla yuraqibahum, wota o aynu ɓe kadi. O tenjina ɓe, o ndaara kono ɓe nokkirta, ko caayijel ɓe heɓi. Fa yastahuna minhu, haa ɓe hersa mo. Bal accu alayhi, no fawi mo, an yaghudda basarahu, yo hippu gite makko ɗen, anil akalati, ga e ñaamo ɓen, hawlahu, wonɓe sera makko. Wa alla yatatalla ilayhim, wota o yurno ɓe. Id tawde dhalika, ɗum ɗo yu'dhihim, no ɗum ɗo no lorra ɓe, no sonja ɓe. Kama kadi yusabbibu lahu, e ɗum no waawi kadi sabon binnande mo, bughda ahadihim, tikkangol mo woɓɓe e maɓɓe. Ɓe tikkana mo, fa ya'thamu li dhalika, on tigi o tikkana mo haa o heɓa bakkaatu sabu ɗum. O defa haa goɗɗo seytinana mo, aray o heɓi bakkaatu. 13 on, alla yaf'ala ma yastaqdiruhu nnaasu aadatan. Wota o waɗu e nder ñaametee on ko yimɓe ɓen tawa aada maɓɓe no yaade ɗon, haray ɓe ñiddini, hiɓe nefini. Wano hartagol, ñittagol, wano sifan ɗum. Fala yanfudu yadahu fil qas'ati. Wota o fiɗɗu junngo makko ngon ka miran. Ñaama haa gayna, maɗɗo haa gayna, wona e fiɗɗagol ni haa gayna, si nokka kadi. Woɓɓe fiɗɗita e junngo ngon ka nder miran. Woɓɓe goo ara nefini batte o ñaami, maɗɗike ga o gayni batte tuutaaɗe makko ɗen no e ko lutti kon. So o fiɗɗiti, fawi mo hara o wowlaali, bil alfazi dallati ala al gazurati, konnguɗi tindinooji soɓeeji, wal awsakhi e tuundiiji, wowla fii salteeji e ɗumaaji piiji ñidduɗi. Id tawde, ida, kono ko id woni ko selli kon. Id tawde, rubbama no gasa, ta'adda ahadu rufaqa'i, e lorro, e heɓa sonja ka wonki muɗum gooto e ɓe ɗimmooɓe makko ɓen. Wa adhiyatul muslimi muharramatun, lorrugol julɗo koko harmi. 14 on, an yakuna akluhu ma'al faqiri qa'iman ala itharihi. Yo wonu ñaamugol makko, ñaamudugol makko e baaso, hara no dari ɓurnugol e fontagol, wal muda'abati, e fijindaaru, al marihati, fayin ko fijugol fotungol. So tawi si mo ñaamude siɓɓe, hara ko siɓɓe makko, har nande mo ñaami mo guuturu ni, mo ɗumani holli mirin wi. Yara, yani mo holli simple, impisatu ko wongol simple. Hara mo woni simple, hara mo fijida e maɓɓe kadi wowla haalaaji hollayɗi wonde haray ɓe, yani, hay si tawi mo ɓuri ɓe jawdi ma goɗɗum go, kono hara suusinay ɓe. Wa ma'a, si tawi mo ñaamde wonde joomiraaɓe martabaaji, wal hay'aati, e mirinji, alal adabi wal ihtirami, ɗo haray ñaamrugol maɓɓe haray mo wondi e needi, wondi e teddungal. Tawi jooni ko kanko e karamokooɓe kummaluuɓe, kanko e président ɓe, kanko e ministre ɓe, kanko e patron ɓe molnaaɓe, yimɓe tedduɓe, rutab, jogiiɓe martabaaji, hay'at, jogiiɓe, yani, hay'a, formuuji njani, yani, teddule njane. Ko ɓen no ngarna e hol ɗon ngar jaleeɗe jala, o ko akan no wowla haalaaji kirɗuɗi. Ɗum no ngara, yani, ka bee no jogii e ko foddi. So kanko e ete soɓe woni e ñaamude, ɗon ngara ko sama kala wi, waɗi sama kala wi, waɗa ɗum. Kanko e mukubaaɓe kummaluɓe tedduɓe yette bariɓe ɓen. Ɗon yo wonu neɗɗo muhtaram. A, jokken kadi fayin gaynten ɗo. Jim, adabu ma ba'da al akli. Neediiji ɓaawo wonti gayni ñaamude. Wahiya ɗum, ara non ɗum, an yumsika anil akli qabla shaba'i, ko yo jogito, o acca ñaamugol ngol ado o ɓetaade, ado ŋeerugol reedu ndun haa feƴƴiti. Iqtida'an, sabu ñentingol bi rasulillahi alayhi salatu wassalam, sabu ñentingol yani al bitna al mudhiba lil fitna, wo haarande feƴƴitunde nde ittay ƴoyre. Yani so on tigi ñaami, tawi eni fayda annda haka woni. Aray ko wiyete fatana, ko ƴoƴugol, ko ƴoyre, ko kala bantayaagal, ko heɓugol haqqille tawa ko eɓɓa o fayda on tigi anndi. Si on tigi haari haa feƴƴintini, aray ɗum noon e wiyande kadi. Hannde kadi ko miiji wo ko onon ɗo yonkorta. Ɗiɗi on, an yal'aqa yadahu summa yamsaha, ko nde o metta junngo makko ngon, on tuma ton o fitta ngo. Aw yaghsilha, ma o loota ngo. Wa ghasluha awla wa ahsan. Lootugol junngo ngo sooɗo, yani sotto, ko ɗum ɓuri handude, ko ɗum ɓuri moƴƴude e di fittirgol ngo, wano serviette ma mo Kleenex. Tati on, an yaltaqita ma saqata min ta'amihi athna al akli, ko nde o hoccata ko yannoo kon e ñaametee on e nder ñaamugol ngol. Lima warada min at-targhibi fi dhalika, sabu ko ari kon e rerɗingol waggol ɗum, en janngino ɗum. Li annahu min babi shukri li ni'mati, sabu ɗum ɗo ko e dambugal yettugol neema Allah on, so yani hoccaamo ñaama. Nayi on, an yukhallila asnanahu, ko yo o sokkutu ñiiƴe makko ɗen, wa yatamadmada, o wuyɓo, tatyiban li famihi, sabu laɓɓingol hunduko makko kon. Iz tawde bihi ko ka hunduko ɗon, yadhkuru llaha, o jantota inde Allah Ta'ala o toowi, wa yukhatibu al ikhwana, ko ɗum kadi o ewnorta, o yewtirta siɓɓe makko ɓen, siɓɓe ɓen. Wa kama anna nadhafata al fami, wano woniri noon laaɓugol, laɓɓingol hunduko kon, laaɓugol hunduko kadi, tubqi ala salamati al asnan, ɗum no waawi heddingol hisugol ñiiƴe ɗen. Si hunduko kon laaɓi, ñiiƴe ɗen hisay. Si tawi sokkike ton, sakkoto laaɓugol ñiiƴe, e hisugol ñiiƴe ɗen. Jowi on, ko sakkiti kon, an yahmada Allaha Ta'ala, ko nde o yettata Allah toowuɗo on, aqiba aklihi aw shurbihi, battane ñaamugol makko ngol, ma yargol makko ngol. Wa an yaqula, nde o wi'ata, idha shariba, si tawi o yari, labanan, kosan, si ko kosan o yari, o inna, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa zidna minhu." Allah barkinan men ko arsukuɗa men ɗo, ko ɓeydana men ɗum kadi. Wa in aftara inda qawmin, si tawi o taƴi ka yimɓe, imo horuno, ma hay si o ñaami tun ñaamete, o inna, "Aftara indakum as-sa'imuna", taƴi ka mon ɗo horuɓe. "Wa akala ta'amakum al-abraru", e ɗigguɓe, moƴƴuɓe ñaami ñaamete mon on. "Wa sallat alaykumul malaikatu", malaika ɓen kadi juuli e hoore moɗon. No yona o wi'ugol, "Alhamdulillah. Alhamdulillah, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi." E, ko on tigi heɓi feero e sigaji fi yettugol Allah subhanahu wa ta'ala, ɓaawo o gayni ñaamugol ma o gayni yargol, hara yo wi ɗum ɗo, en fow mo ɓe yo dartu ɗi neediji ɗo. Kanko e hoore makko, ado o darsu ɗo, ko honno o wa'uno? O eto. Niɓɓi ka, awa addunaade so ɓe juuta. Woɓɓe lanndi ɗo ko honɗum won laaɓanten reedu jom wurooɓe goo, yaha ɓe ka restaurant, ñaama toon piiji welɗi, ñaama biftek, ñaama ɗum ɗo e ɗum ɗa. Acca ɓeynguure muɗum, hara ɓeynguure maɓɓe fayda ko futti e maafe haa ko e ɗuma. Ko ɗum ɓe wuuri. Ɓe ɗo ɓe laaɓanaali ɓeynguure maɓɓe nder reedu. Damir neɗɗo, neɗɗo jogii ɗo wiyetee damir. Ɓernde wurnde, ɓernde yurmeteende. Ɓernde makko nde jaɓantaamo ɗum. Ya yaw ñaama ko weli, haara tew. Ara tawa ya anndi ɓeynguure ma nden ko yimɓe ñaamude gol, kono na sifa ko ñaamuɗaa kon. No foti an tushatirahum. Foti an e maɓɓe kafidol ngol kon ko weli ɗon. Sa heɓi feere ɗum awa. Si tawi a yehi ka restaurant, a ñaamoyi toon piiji, awa janngo waɗan ɓe kamɓe kadi kilo 2 teewu. Ɓe ñaama. Neɗɗo ko nafa makko kam pet ko ɗum hattete. O naangi ɓalii ɗo. Si tawi jooni hara dépense on no ya wakkili, junngo ngon no acciti. Wallahi, haray ka yaaɗa o, ɓe du'on ma, hiɓe, surtout yo Allah artir on e jam, yo Allah reena men on, yo Allah ayna men on. Kono si tawi fayda, huunde nafoore ɗuuɗa, ha, ɗon haray ɗum annaki. Yandi, wonen exemplaire ɓe. Wota en, wota on, yani yo neɗɗo on eto hara kanko ɓeynguure makko nden, hara no aanini mo ɓuri hoore makko. Hara mo yiɗani ɓeynguure makko nden yo ɓe heɓu ko weli, yo ɓe heɓu ɓuttu, yo yaaju, hein? Yo ɓe heɓu weltaare, ɓe heɓu malal. Fayda ɓuri hay ko yiɗani hoore makko. Ko waɗi mo welni, o welnanaali ɓeynguure makko nden aray mbelendu ɗum ɗon ko seeɗa. Kono woɓɓe goo, hay kitande mum alaa. E way sooda teewu, Juɗaa ɗum. Yaaɗa, ugginoo ɗon ka oto on ɗannina faarji ɗin. Tappa ɗon haa ɓernde mo ɓutta, yaa tawa ɓernde. Ay, ɗi te ɗum yande e ɗumanaaki, daari, a waɗaali ɗum, o ɗaɓɓan. Hara no metti fiya, hay ɓe wi on jaaraama, tawa ko problème. Na no haaniri de, Laaɗo men sallallahu alaihi wasallam, se ndaari no wurdino e ɓeynguure makko nden. Tawa enen ɗen initi ka sunna ɗo, kono fayda sunnuji no ɗuuɗi e muɗum. Naam. Lanndi o ka juulugol kure maa ka juldeeje, wano donti maa suumaye, hara kabbiraaɓe no ɗuuɗi. O yalla hakkirande bee ɗon on tigi o ɓanti juuɗe haa toon ka nokku maa ka balaaɗi. Salmingol ngol kadi ka ñaamo tun, ka ñaamo ka nano. Juulugol fure on ka. Maa ko ɗiɗi ɗum on. Eyi, wano juulugol fure, maa juulugol iidiije ɗen. Kabbiraali ɗin no ɗuuɗi, nani ka fure, kabbiraali nayi no woodi. Ka iidiije, darnde arande nden kabbiraali jeɗɗi, darnde ɗimmere nden kabbiraali jeego. Yalli ɗum fof on ti towna e juuɗe, ka on ti townata juuɗe. Ari sahaabaaɓe, yonaaɓe o sahaabaaɓe tato, ɓe townayno juuɗe ka kabbiraali iidiije ɗen. Ɓe townayno juuɗe ɗen wonde kala habbiraango. Ari, sahaabaajo gooto, so wonaa mi faayu. Cheikh Albani rahimahullah, ka juulugol fure, wonaa an tigi townu juuɗe ɗen. Cheikh Abdulaziz ibn Baz, e Cheikh Uthaymin e woɓɓe goo, ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, karamokooɓe ɓen, ɓen no yaari on towna e juuɗe. Qiyaasan wonde ɗon ko juulugol, qiyaasan e juulugol iidi on, ɗon no tabiti wonde sahaabaaɓe ɓe townayno, buy e maɓɓe townayno juuɗe. Heɓaaki e maɓɓe lunndiiɗo ka sahaabaaɓe. Heɓaaki e ɓen ɗo, lunndiiɗo ɓen ɗon fillaaɓe e muuɗum wonde ɓe townayno juuɗe. Heɓaaki wiiɓe woɓɓe goo ɓen ɗon townataano. Jooni non ka juulugol fure, ɓe wii ɗon ɓe waɗi, ɓe wattidi ɗum ɗon e ɗaa ɓay fof ko julde wi'a. E waggol qiyaas e kabbiraali julde luttuɗi ɗin, ɓay ko wi'a fii kala no anndaa julde farilla, fana alasara, futuro, geeƴe, subaka, e julde fure no serti e nokkeeli buy, kono fof ko wi'ata ko julde. Ko tabitaali sertugol ngol, o lutti kon lutta e hara ko gootum. Kono ko masala on yi ɓen karamokooɓe kummaroɓe no ɓe yeddondiri. Na enen ɗo fottata. Min ɗon miɗo suɓi townugol juuɗe. Mo townaali juuɗe ɗen, haray no woodi mo jogii karamokooɓe bus, iwtiri, ɓe iwtiri ɓaawo mum. Ko masala far'iyya, nassu araali e muuɗum. Min noon ko gaaya ko woni toon kon ko sahaabaaɓe ɓen waɗi e ɗum ɗaa, ɗum ɗaa waɗaama qiyaasu e ɗum ɗaa. Amma ka salminaango, salmingol ka fure, amma salmingol ka iidi, ko salminaangooji ɗiɗi. Ɗon mi sikkaano luutondiraa. Ko luutondiraa ko salmingol ka julde fure. Ko laawi ɗiɗi salminte, kaa ko salminaango wooto. Ɗon kadi hakkunde karamokooɓe no wuli kati, kono taƴini ko ɓuri tabitude kon ko salminaango wooto. Salminaango wooto ɓuri tabitude e muɗum. Naam. Ni on tuma wattaaki. En boni. Waɗa qiyaas. Lannda sakkitingal ngal nen. O tawi sonnaajo moodi makko feƴƴini hannde ɗo, no sellana mo ko voyage janngo ber balɗe 5 o arta. Be? Ber balɗe 5 o arta. Ɓeɗo lanndi o si tawi sonnaajo moodi mum feƴƴini wano hannde ni. Sino sella janngo ka o voyage wona nder balɗe 5 o arta. Oye. Si moodi makko feƴƴini hannde, o woni keyngujo hannde. Keyngujo noon no haɗa voyage gol. So wona hara ko fii danndugol wonki ki. Si o nawni, tawi bee o naɓe nokku goo fii ñawndagol, ɗum haray o yaha. Maa tawaama ka o moodi makko maayi acci mo ɗon, o gastaa wonde ɗon, alaa ko dankoo mo ɗon, maa ɗon no hulɓinii ta banndi aran mo ɗon, maa sifa wano ɗum. Maa suudu ndun hari ko luwaandu, location on lanni, heɓaaki ɗon woo ko yoɓa, heɓaaki nokku kadi ka wona, ka o wona, ka takko ɗon. Ɗum hara newna ka o yaha nokku goo, kon sinaa ɗum ka lasili, hay hajju wonaa yo yahu. Naam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Weltano ɗon kadi ɓe gaɗa to ɓe weltani o moƴƴano ɓe windi ga yewtere gila. O si no sella ñaamirgol cuillère. No sella ñaamirgol cuillère na ella. Nde wonno hari ɗum ɗon alaa no few Nelaaɗo. Ko ɗum waɗi ko Nelaaɗo waɗaali huunde, ndaarete. Est-ce que hari nde huunde hinde waawuno waɗaade on tumaati? Hinde wooduno? No cuillère no dagi, kono noon ko yo on tigi ñaamir junngo makko ñaama ngon. Cuillère o, cuillère e fourchette, si on tigi golde ɗum wano salade, na yo jogor juɗɗe ɗiɗi noon, cukkaɗa, maɗɗoroɗa, maɗɗoroɗa ni, no waɗi ni waɗo kamuy. Ko almimi ko hay si tawi nano ngon ƴettay, kono ko yo jonnu ñaamo ngon, ñaamo ngon ñaama. Ko ñaamo ngon ñaamirte, no sella ñaamirgol cuillère, sella ñaamirgol fourchette, sella ñaamirgol junngo, ɗum no newrani on tigi o. Onon ngara toon, on jaaraama, on weltanaama. Yo Allah weltano on, yo Allah jarno on, yo Allah jarno en fof, yo taw o weltanike on naade en aljanna. Jazakumullahu khairan. Lanndi ɗon kadi on jaaraama, o weltani. Awa, barakallahu fik, an kadi a jaaraama. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, fota men weltanike on moƴƴa. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e joddi, yo jaɓan en deweɗe, yo nawna en kadi ɓeydi ko waɗi sabu makko. Haray ɗo weltana e jarna moƴƴa. Haray ko wakkilaaɗo moƴƴa, ko konngol, alhamdulillahi, hannde kadi feƴƴi e jam. Haray en weltanike Allah subhanahu wa ta'ala. Docteur, ɓe hollita men darsu alaa janngo, kana laati? Alam. Ɓe hollita ɗum. Haray on gelike darsu maɓɓe on laata ko janngo, haray tigi tigi on darsu Sayku Umar on noon o laati kikiɗe. Darsu Sayku Umar o, ok, on noon o laati kikiɗe, haray ko teddungal e mooɗon. Haray on weltanaama, on jarnaama fota, haray min salmini on fof mooɗon. Haray yo Allah on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e joddi, o jaɓan en deweɗe, o faamina en ko heddi kon, o newnan en kadi ko heddi kon, o waɗana en ko nafata en aduna e laakara, o danda en ko lorrata en aduna e laakara. Alhaji, en salminay ɓe ɗon.